إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تبارك وتعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسح الأمة فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار بنت سنه نلعب محمد صلى الله عليه وسلم ونشال من وانجوران ونجورا من غنت saabu dane nde ne nanga honon nganndirɗon kono tan e yiɗde wallodirde e julɓe e oɗo hadis mo ceerno men ceerno hammad diallo haalata ballodirene makko tawa ko siɓa allah yo allah waɗɗum kadi siba allah yo allah waɗ julɓe heɗotoɓe naftoro ɗum noon dartu o In ji taimako ku wete al ta al’imanu billahi, tabaraka wa ta’ala, kuwa difo titarwa asalul iman gurudi wani pobe iman titarwa kuɗu wani al’imanu billahi, tabaraka wa ta’ala, gungunin da Allah subhanahu wa maa en paamsen e nder yewtere men he al imanu billah yetadammanu arbaatu umour gonɗinde allah subahanau wa taala ɗi ngannduɗaa ɗum ɗo ne holla haqiiga godal allah subhanau wa taala haaɗo neɗɗoo sikkittaako somo jogori maleede ene mofti geɗe nayi dar su oma juut so allah haaji par ce que en ngalata en porsat so ɗum ala kanoɗen haalde tan koye geɗe ɗiɗi kono so en donkaani en porsat ha nayiɗi fof timma biisnillahi tabaraka wa taala wadde banndiraaɓe juɓo al'awwalu al'imanu be wujudillahi tabaraka wa taala ko adi fof e juulɗo ko gonɗinde Wata Allah subhanahu wa Ta'ala oh, ko goddo umu Umuwood, wa dalla ala wujudihi tabarak wa Ta'ala, ene tindina wodede da Allah subhanahu wa Ta'ala al aqlu wal’agulu, sharu, wal wal-histo, gaɗinai, bidan Iman, gungin da Allah subhanahu wa Ta'ala. Kin hukuma dalilu godal Allah Subhanahu wa ta’ala, "Ani, move to get a knife!" Gada alfuramme ne, Allah tagi. tsara o da tagi, da ofuddi wata gidan tagani horemo. benar ardini e asli mudum so wana ma en gar hen wal hakkin lakadi Yana da jaba Allah <laughs> su wa taala <laughs> ta tagore Allah, <laughs> ene holla godal Allah? Hakkinle ene holla godal Allah, sariyaji ene holla godal Allah, alhissu hissu wani do tinata, wadata santir, ta wa’ome matarum, wa’amin da rumme mu tiniru mu an da Godalmu, daino gida na yi? Gungun da Allah جونو كو ديرو گيد ناي جيوت سن سو الله حاجي بيدن اما دلاله الفطره دلاله الفطره كوني دليل دليل, دليل الله على وجوده اواد الله سبحانه وتعالى فان كل مخلوق قد koko fuɗɗa kala ko ganduɗako tagoore koko fuɗɗanjogi asli to immi an muktada hadihi al fitira ga hayyat woni kaattudi ngunɗo puɗɗugol ngoɗo tago ala wujudihi e wodeede mo mbi ɗen fa inna kulla makhluqin qad fudira kala ko wiyete tagor ko ko fudda alal iman bi khaliqi ko ko taga kala tagore alla ne tagri dum naturellement ko gogninde tagdo dum woni allah subhanahu wa ta'ala kala ko alla tagi naturel o fuddo dum no alla tagi dum no arde o do adun ko gogninde allah subhanahu wa ta'ala min ghairi sabiq tafkirin aw ta'limin Tawa ala ni to, ga ala mikiya da ala dangidangin ala andikina Ko non alla Allah ta giri ninku alla Subhanahu wa ta’ala. Wala yansarifu an muka hadhihi da hazi illa man duriha ha ala qalbihi ma yasrifuhu anha. ho an ha. go alla Allah Subhanahu wa adun giri tagowar so wana s so, wana ko ganduɗa ɗum ɗo kewiito on joli kene firlita ɗum gaa gongdinde allah nde fwrom fewtinoɗum e yeddude allah subaanahu alla, waaalako allah tagi tagirakene gong inne alla haa huunde kewana ɗum toon kene firlita ɗum ngaa gongdinde allah fewta y luttal alla subahanahu wataaladalili <coughs> muuɗum <mordu. coughs> hind eɗo deftera'o ko ernomo gandɗn ko muhammad Mohamed bin Ousseymin rahimahullah ta'ala nden defter ma ko jogimi do junga usulul iman de wete o wi nabi sallallahu alaihi wasallam dalil mako kado hala Kungul Nilaada sallallahu alaihi wasallam wi no ma min mauludin illa yuladu ala al fidrati fa abawahu yu aw yunassiranihi aw yumajjisanihi rawahu al bukhari nelaɗo min muhammad salawatullahi wassalamuhu alayh owi kullu mawludin kala jibinaɗo o jibinakoye tagore omo gonɗin e awari komo gonɗin allah subahanahu wataala joni noon fa aba wahu bbam makko so wiyaso abawahu ardini woni baabiraɗo o yummiraɗo fa aba wahu yummakko e bam makko yo haw widani hi tawa kame ko yahudaɓe gonnoon mbattamo yahudi yanke o rewa dina yahudu Auyu na wala wallan baɗa manonar yu auyu majisani wallan majusu yanki, kundun da yi o jibina yi wujibina kawai da Allah Subhanahu wa ta’ala, da wani fitrat Allah, su rawa hau Bukhariya. Odo, wani dalilin firamiyyar, mun gan da ɗaya mini hulayen, godan Allah A dalilu alfi ɗaratu Wa'amma a dalilatu al’aƙili, a dalilatun al’aƙi, kuwa ta yi dalilu ta bangi haƙil lahi e waje da Allah Subhanahu wa ta'ala, ku haƙille, jaɓa ta yi an da Allah tikinin wuta, haƙilorin kusa ga gwalluri munum, in jiya gwata Allah Subhanahu wa amma. Dalala Aql. Akul, tawiku dalilu a Ala wujudillahi la'ajudin wa ta’ala, e wode da Allah subhanahu wa ta’ala, Go warden mo, mu, a goon anna da mu, fali annan hazihil makhologati, fali annan hazihil makhologati, sabu ɗedo tagore, ta biɓi ha wa lahi tagore, adini take da watin tagore adi nde e wattintoode wa sa yi nde hakkille soyi ndee ɗo ɗum ɗo teskitima tagore adi nde e wa wattindiinde o anndala wa ha min haaligin awjada o anda annda do tagore he dum do ala sago won tagdo dum joƴƴine dum do so ndaani asman o anda won tagdo asaman de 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 no ko ɗumko hakkille leydi ndi o yaɓɓatay ɗumum ndee hakkille hokkam on ndi leydi nde wonaa mare werti bertu ɗum ko tagdo ko kanɗo rewede iz la yumkinu an tujida nafsu ha bi nafsiha si bu nde ɗo tagoore wa wonnude hoore mum hoore mum tagoore wa tagde hoore mum ɗum haalaka yaata tagore ndende tagani hoore mayre wala yumkinu an tujida sadapha en tujadu sadapha tan ni tan waɗa e kalatii tan wooda tagore wa wadda ekalatei tan wooda sadaphan haa ni feɓito tan darowo yesma wooda nani woni tagore tawa ala tagɗo ɗum ɗum haala ka yahata ɗum wawa sellude hakkille ɗum nde ke to ko kala ne gi mbiya ɗo tagore fo ene wodi talɗo ɗum la yumkino an tuujude nafsu ha bi nafsi ha li anna la yahlugu bi nafsu hu sellata tagore nde taga hoore mum hunde wawa tagde hoore muɗum abada ɗum no wadde koko taga ko tagi koko taga

dum tagi non o wi wonde li annahu sabu ko woni kay gabla wujudihi ko adimu wodede ha ma'dumun ko basnodo wodede ko kattanoɗo so kay fe kunu ɗum no wadde hon oɗo do no wonirta tagɗo abadan tagado wawa wonde tagɗo wala yumkin an tujida tan wawa wonde kadi tawa anani ganna da horema e wat manifesto so tan wodi a fami de tawa ene soppiniɗa ne tagui hoore mu ɗum waawonde li anna kulla li anna culla hadicin labudda lahu min mouhdec kala ko jiiɗa ene fuɗɗa alaay saago won puɗɗuɗo ɗum kala ko jiiɗa ne fuɗɗa won puɗɗuɗo ɗum ɗum noon ndeɗo tagore leydi asman koko fuɗɗa koko taga donc won puɗɗuɗo ɗum puɗɗu ɗum woni allah woli anna wujude ha ala hadal nisamu albadie wo tanasug a oɗo oɗo nisam oɗo organtation juɓɓodirɗo jaggondirɗo almuta alif gowodirɗo ha annde wol irtibaɗe e jogondirde almultahimo kiɓɓondiral timmodiral en semblina oga oga semblina oga bainaal asbabi wo mousabibo ha

ba'adu ha ma abadin yoga heen e yoga keddiɗo tagojee gaaanɗo godi be'i en bali'en asaman'en ledɗe'en salli'en foffo ko geɗe godɗene goda ha gasinanɗo ndekete won goonnuɗoɗe on wite alla subahanahu wataala ɗum tagoyiwo bain al ka'inati ba'aduha ma abad

almaojudu sadpfa tan ko wooda tan ni dulɗiti tan woodi waɗi manifestatio woni leysa ala nisamin ɗum ala organtas o fi asli wujude hi ee asliyeji woodede muɗum fa kayfa yakunu mum tagi man holno ɗum wonirta ene yuɓɓodiri ene jogodiri haalu baqa e hi wato ɗaw wuuro hee e heddade ɗum wona ɗo e wadde ɗum ndewolof ma awa wonte

wawa kadi fimede tan tawa ene wodi no soppiniɗo ɗum noon wadde ta ayyana labta ceer toɗɗo laaɓa ceer yenane an yakuna laha muji dum nde andate on saate ene wodani ndeeɗo tagore gonnuɗu ɗum tatɗo ɗum wahuwa allahu rabbulalamin o woni allah tatɗo windere nde wakad dakara allahu taala hada l dalilu al akli walburhani al kati ceernajowi allah subahana wa taala o jantima oɗo dalilu haqqil yankewagal dalilu haqqille e dalillaji total ngannduɗa pellet labtuɗi ceer fi suroteɓor dalilu hakkille ko hakkille jaɓirta nde ɗo tagore ina wodi taɗɗo ɗum ene wodi gonnuɗum nde wodnani hoore mayre alla jangtiima ɗum e qur'aanialkarim to simoore wetnde suratur ha alank aajɗon ɗo jomiraaɗ subahaanwataala ii am huligu min ġayri sa'in am hum lhaaligu suur ammbelewala md aan mohammad am huligu mbele ɓe tagama min ġayri se'in gataa hay unde <fig affiliated> <alles> <rainforest> okay. am humul khaliqun wala ko kambe ngoni tag sik ala ko betaga wona kambe ngoni tag kontin maw mo kontin way ayo o yani annahum firar ko do ay mo hal jun yani annahum no kambe lam yukhlaqu betaga ka min ghairi khaliqin betaga ka taw ala tagdo dum wono am khuligu belabe tagama ko betagaa من غير شيء تواي لتجانبه أم هم الخالقون والله كم بيون ويعني أنهم كم لم يخلقوا بتغاك من غير خالق توا على تغن على تقبيه. ولا هم الذين خلقوا أنفسهم ولا كم بتغي كوي أن يكون خالقه هو الله تبارك وتعالى لم نو لا تكر تغنبون الله سبحانه وتعالى ولهذا

لو جوم جانتي ام من غير شيء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا يوقنون ام عندهم خزائن ربك ام هم المسيطرون الله اكبر ني جبير بن اوام وكان جبير يومئذ مشركا المشركا دولن دي هل الاسلام ده nde o nani ɗum de laad sa jangaɗo am huligu min gayri sheyn mbeleɓe tagaama tawa alaa tagɗoɓe hay huunde woodaani kede tagiɓe am humlhaaliguuna walla ko kamɓe guni tagɓe am halagusamawati walard walla ko kamɓe tagi asimanuje e leydi balla yuuɓi nu eh asugoramɓe jenantaaki jomiraɗo am en hum khazainu rabbik mbela kamɓe jogui magisanaji allah subhanahu wa taala am humul musaytirun am en hum mbela ene wodi to mabɓe ɗo khazainu rabbik khazainu rabbak magisinaji jomi amen dum khazainu rabbika mbela ene to maɓɓe ɗo magisinaji jomi am humul musaytirun allahu akbar nde jubair bon awwam nde o nanni ɗe ɗo ayaji wo kana jubairu yawma isin musrik kan on satu jubair ko kefero ko musrik wonno kiikadakal bi an yaɗir sendam nde a nanide ɗeɓi diwde ɗeɓi sertude yam tan feɗɗito

o ɗo hadis kaɗo haala nanirama ɗum rawahu albukari noralkanko uh, sernajoyiɗo kaɗo hala ande ndokki dalilu fitra tagore enndokki dalilu hakkille ko gongɗinta oɗo aye ene jogi dalillaji ene hokki hakkillaaji hakkille neɗɗo ene jaba tigi tigitigi nde ɗo win ndere wontagɗo ɗum de tagani hoore Guban haƙil Oyi, Jono, cernajo o yi Oyi, nedri ba masalan yu waddi Zalik, idan tokakin duk kene laɓi na hala, sararin saftinu ya dum hala ba haƙi lajiyin fa innahu fa na hu fa’in na hu kuwa ne, lauhaddasa ka’an don yawtan ma su are an qasirin ga huɓere woni etas fa so, a building do kam building ɗmusaiya <coughs> din laltane waɗa karoji ne fewna ha feewi a haɗatbi alhadaik ko wiyete ko jardingaji ine pilti building woni huɓere de etag o wo jarat alanhar ɗiɗo sardingaj en jogi salli ene doga ine ɗum uwo muli a a gallowo building o hebbina bilfirasi e bertanteri won usratu e fami leyol rewɓe worɓe sukaɓe o zoyyina oɗo etas o suɗire bi an wa'i zinati e fosoŋaji kala suɗaari min minmaɓu min maɓu matihi woni joɗorɗe woni photoyaji muɗum mukammalati e geɗe ɗe ganduɗa ɗene mbaɗa ɗum tan ha timma ha timma ha kuptiɗina almi waruji mum e mebluji mum foof wa laka kanko ne wima inna hadha Qasra gasra ay nde ɗo o oɗo étage o ma fihi ko wone min kamalin e complété ko ni min na timmi ha foof ala fof ko kada aw jada nafsuhu kanyum de nita kanyum woni horum de hay gorfo hay gorma handu ma gor feewna en eta so ko nita nimbe tawri wod kanyum feewna horum aw wujida ha kaza sadafatan eh dum ni tan de yimbe pindanta eta dalil o chaali ne ndoga fof no wodi bertanteje e fami fof no wodi e wodo gal fof yimbe pindanta dum do biduni mujidin hay goto wonnan dum hay goto ma han gallo hay gor feewna dum hay gor topita dum finata tan bayni o wi so <muchas> neɗɗo yewtini mo nde ɗo yewtere la badarta ila inkari a heñoto jaddamo zalika la darta ila inkari zalik a heñoto jadda ɗum ɗo ɗon ɗon mbi wona gonga aɗo hon kalɗa sellata wa takzibihi e fennudem adatta konta hadisahu safan ɗum ko ɗayi ɗo haalat ɗum mbiya nde ɗo yewtere ko o ko ɗayi minal qawli ɗum ɗo ko konguɗi ɗayiɗi ko bolle puɗeji a batdenoo si neɗɗo wi m ɗum lo deg hubertandemaha kanyum darni ɗo hoor mu wadan hoor mo emiblojmo fof a hent mbiamwoagychagalm foima afayajbele ene dagoo bada zalika chagal toon an yakuna hadhaal kawnu nde ɗo winndere alwasi tagoore yanje biardihi e leyɗele muɗum nde ɗo windere wande leydi njaangi wa sama'ihi asmanuuji muɗum wa aflakihi e jookli muɗum wa ahwalihi e fewkuuji muɗum wa nisamihi e organitation muɗum albadi i albahir laaɓtuɗo gada awu nafsahu naftahu est ce que on satu aɗa wawi wiide ɗum ɗo ko kañum wonni hoore mum gada awjada jada kañum wonni hoore mum ala pewnu ɗum ala baɗɗo ɗum a wujida saɗ patan walla a fintan waɗi puɗɗet waɗi manifestatio tan woodi ji duuni muji ndin tawa hay goto wonnani ɗum mbela a jaɓat ɗum ɗum firtika a jaɓatan a jaɓata ɗum hakkille jaɓata ɗum ɗum noon wadde en ngare dalilu hakkille kadi ha ɗo inchallah naatene dalilu pariya inchallah wadde en kaali Biden gudunin da Allah ne mufti, get an eye. In premier gaɗin promenigar al alfisara, tago. In kali, ngal wuni, dalilu waɗaya da Allah ko ne a Allah. en kali, fitara, en kali joni nake ji, aga. Fita Yun dalil ta bijo ko sariya, Wa amma la’adutu sara’i su so ta yi ku sariya ke sariya, ala e wode awarded Allah Subhanahu wa Ta’ala, fali anna al’utu ba a samariya ta kullo dandangal, Defte ko ha Yan dingo kala <laughs> bai zale ke dumbo, waɗanda Allah <laughs> Subhane wa ta’ala, den dangar da Allah lujifin no iminola, yata Ene yanayi kala waɗanda Allah Subhane wa ta’ala. Wama ja’ad bihi min al’akammin al dominati, di ni haɗin, wa ma’in da yin hunde, Ja a ko a e muɗum mudum, defte ɗe da e muɗum. ya mudum, sunan e nyawoje. Al waje al’mutar dominatu, ya ɗe dangar da da mufti, bi masalihi l’al’alƙi, Ko ta ko maslaha tagoran nde. Ɓural kural nde da ya muƙirmu, don defte da immedaita asima ɗin pupa da kala. oyi ɗum noon waɗde dalilum ko ɗum dalile ala annaha min rabbin hakimin alimin defte ɗeɗo kaalooje sariyaaji allah kaala moƴƴere yimɓeɓe e ɓural mumen e daɗal mumen foto woni oyi ɗum ko dalilu labtulu ceer e woodere allah subhanau wa taala Bi matsali hi halkihi, ekuweta maƙir’e maslaha wani wa wama ja a bihi min al’akbar, sai ku daifta ɗaya gari ka kala in kabar, yetu kauniyata irin dare, hallatin da yin danganduɗa, shahidar waƙi, ube shiddukiya, su yi da de e eku yi ko e ko kewata ko. ene holla dalilu ko ngannduɗa e gonɗugol muɗum ɗum ko dalilum ala annaha min rabbin qadirin ala ijadi ma ahbara bihi ko dalilu labtu taye mo ngannduɗa immiko to jomiraɗo kattanɗo wonnude ko haɓre muɗum ko ko defte ɗe kabrata ko ko dalilu haqiga mone holla allahu subahanau wa taala godal muɗum e hattan muɗum wori nudde ko defteɗe kabratako defɗene kabren jaiglne kabren malaikajnjiyae kabrenne kabren eɗo defteɗa kolla dalilu gotal allah sobahanawataala sibukode karatko immiko ta allah subaanawataala defteasmaneo woni dalilum to bangsarasarane defte anadi hsji kurejmen ɗigoram sfiago

ttiku ko ahkam de ngannduɗa ne heewi han ko wada istimba su joomu haali ɗum so tawi ko qur'ana ko non ha dis ko non haali dum woni sharia ala sago fawete e ma ƴettat so tawi ko istimba mo ngannduɗa ko fama mo o sa alam ƴetta so a lam joƴƴina ɗo e ɗum no woni kamɓe ɓe ceerata ɗum foof fof ko saria tan fof ko saria ɓe innata ɗum te wona noon ɗum noon waɗde ɗeɗo defte ko kabrata ko pop ene holla God that Allah Subhanahu wa Ta'ala, din dewa. da mu, gong din mukuwa God, ji dalilu batin dalilu battin to, wani dalilu na bi wa amma al’adillatur hissa ala wujudi lahisar min famin bagi Dalilu ku wete tin da matasan santir God that Allah Subhanahu wa Ta'ala, ɗum ɗo aɗa tigi ko to allah immi tawa a yiyata ɗum a wawa memde ɗum wite dalilu hesti a wawa memde ɗum ala wujudullahi e wojede allah e wodede allah subhanahu wa taala o wi famin wajji hayni koye jeese ɗiɗi aha duma gotel en annananam enen enen ɓeɗo julɓe nasma wono shahidu eɗen nana eɗen ceedo min ijabati da'in. in allah ne jaabuno watɓe duwa o du'aayyataɗuo mwatma ju jangkoneskaɗ yed du'a'ono taguri sɗ wa memde d'aa min ijaabati daa'in eɗen ndi'a allah ne bani aadama'o o lurlekino o nyago allah suban alla jaab waɗnamokonwaausu lmakrubiin e feebade ɓen ɗon ɓe faabad ɓen ɓe nganduɗanen keɓi caɗele e ɓittede e faaɗede probléme uji difficultéji ɓe paabnikinoto allah ɓe nodda allah allah jabanoɓe woma i dullu dalalatin qaaɗi atin ala wujudi tabaraqua wa taala ɗum ɗo ko njiyata jeyaaɓe allah ñaago allah allah jaabanoɓe njiyen waɗana ɓe ko ɓe jinnoko ko ɓe ñaagi ɗo ɗum ko woyi ɗum go dalilu total mone o andineen allah subahana jabatoɗo duwuji en wodi <coughs> dm tag ohokk oɗo dalilu kadi kanko sernajoto qura'anilkarim o <coughs> nuhan iaiznada min kablu fasta jabna lahu oaywni <coughs> suratulanbiya ay sp jje oywo nuhan annabi nuhu iznada nde o loddi o famnikine o duwi min kablugo ka a di fasta jabna lahu allah yi min jaɓnim min jabinimo duwawa makko min jaɓni ey wonu han isnada min kallu fasta jabna lahu ɗo o aa i ndar temɗe al anbiya jomirado wi e annabi nu nde on nde o noddi jomirado ko adi guila ko ɓooyi e guila miɗi fasta jabnalahu minmin jaabinimo min jaɓnimo ɗowawa makko min jaabima e to ayi soubahana wa taala wino

an anas bume malik radi allahu anhu ga anas mo ngandu ɗon gala owi inna arabiyan so yaama arabi yanki woni neɗɗo ene badiyanki neɗɗo dowriyanki enmiɓee gooo hoɗoɓe ladde so faami bille walla saare ɓe mbiata arabi neɗɗomo wona koɗoe gure mawɗo capital kanko

efamille de ko heyɗi heege waɗiide jawdi ma hokkere waɗi jawdi mayi faamide jea jeyaaɓe allah keyɗam woni famille fof heyɗam heege simin eyi jooni noon ne laaɗa san fada ullahulana duwano min allah ñagano min allah nde ɗo hokkiree nde ɗo tampere e ngal ɗo baasal ɗe caɗele yo allah jaabanoen farafa ya dayi kanko ne laata sa sallam ɓamti juuɗe makko o da'a o duwi fa saara sahaabu amsalul jibal kaaƴe ɗe man wi kaaƴe ɗe kay duule ɗe ɗe no nottodiri ɗe ndenndi ɗe mbayno kaaƴe ni mbayno jibal mbayno kaaƴe fa lam yanzul o jippaaki an min hi ga min bar makko kanko nelaaɗo sa sallam to darnomo kuɗɓiɗo owi kanko hatta aitu ha jimi uh -huh. almaɗara toɓo yata, yata ha daru nesimtanrenren ala lihiyati woni ene leppini dum hala arodi oyofiljuma'ati saniyati juma'a ɗimmoo ɓamal aarabiu kadi immi au kairuhu walatako doriyanke goɗɗo mo yidaa imminoɗo otojuma fakala o yarasul allah ehei manelaɗo salllahu alah wasalam to huddima de halkama woni boni a fami yirbi albina'a mahantej mahanteji de yirbi chuɗi jani are pukkimai ledi taroɗe jani tibaji pirtima

ey jomam yaa moƴƴan min yawaɗa min newoye koy oto ɗum wonan min halkaare oto wonan min lord fama yasiiru ila naahiyatin o joofaake ila naahiyatin feewde e bange illa infarajat fe so, wonaa a yi'ata fo e bange a joofataako walla ndaarata a yahata fo e bange e bangeeji fun nange hirnange rewa war so wona njiyan kattini cereli nange ne jalti woni e ndiyam dam darti kafal nange yalti lumière wadi eh ko yo ma zalat seray kanko bindu defter nde ma taala ko yo ma zalat seray ijabatu da'in nootanede duwawo ɓen ɗon noddoɓe amranko fiyaako mashudan seedago ila yaumina haza ha ñalamo min hando bani adam ñaagoo allah o lollikinoo fewal tan allah ja allah jaɓanamo duwawo makko ɗum ha ɗo hande yimɓe ne ceede ene njee ɗum wadde ko ñaggiko mo ñaaggi o yiyani ɗum o jabanama ɗum holli dalil godal allah subhanahu wataala hazaliman sadaka allujo on mo ngannduɗa gonɗinmu o ɓori ɗum nde duwuji ñaage de yoatawde koye allah de yotaw koe allah de yotaw duwuji ɗi aɗa laɓɓini ɗum allah subahana wataala koyemum ƴoñiɗa koye allah tan laɓɓinɗa duwuji ñaagiɗa ɗum sa waddi allah e samba e ndemmba jabatakon kas ka musrik tawa ƴoñiɗa koye allah pamnikinoɗako allah laɓɓinɗa duwa o fof bakkilla koto allah subhana wa taala ɗum seraani haa jooni jeyaaɓe allah waaɓe ni allah subahana wa taala ene jaabanoɓe ɗon ɗeɓe ƴooñe allah subhanau wa taala waataabi sara'ilil ijabati ɓe ngaddi sarɗiyeji jaabe nede jaabe nede dow waawno jogui sarɗeyeji koye ey oɗo woni o wiinoma wonde dalilul histi jogiiko jogiko jeese ɗiɗi ngoɗo woni hen yeeso wooto

Kori Alwajo Asani, anna Magog, an na ayatil an biya ga Kai Sej, Annabal, allati ɗin sammai dinre za tă san mai ɗinir al-Mujizat, kuwa ta kuma wo yusahidu ha annas woni geɗe donkinde ɗe nganduɗa yimɓe ne ceedo ɗum allah subahana hu taaam tokka ɗum anna baɓe an yasmahuna biha burhanan qaadi an ala wujudi murseli him aw yasmahuna ɓe nana biha e muɗum burhanum ko dalillaji qaaɗ in total alaa e dow wujuude woodede mursily humnelɗoɓe sof wallahu taala on woni allah tabaraqua wa taala li annaha sibu ɗin noon kawisaji ɗi anna baɓe njogi umurun ko feetu uji feekuji Ha riya tumce yi a niɗaƙil ɓasar ga hala yanki, ko anna ba kala nana idan shaidu, idan ji yadu mai deften winda, kungon dido mu ji za anna baba a na ba bendoka, idangan da yalti hala yalti, bani Adam. ɗiin ɗon noon ɗen ɗon gueɗe noon ɗe ngannduɗa yajiri hallahu allah ene dogno ɗum one fiya ɗum ine tottaɓe ɗum sembilinaɓe allahu tabaraqua wa taala ta a yi dan li rusudi hi o tottirta ɓe ɗen gueɗe kawiseji mujisate uji ko sembilinirde nelaɓe makko ɓe wo nasral lahum e wallude ɓe wa salu zalika ayatu Musa, alayhi Salatu wassalam Salatu. Wuruk-un ya niro, kawice yi da Allah su Rukki Musa, Hina na amara hulahu, Tallah, da Allah ya mirimo, an nidirin da saƙar bahar, saurin malu, firin mayan go, yi taɓa saurin mayan. Faɗarabahu, ko jettu sawru ndu lappi dum e fan falaga isna ashara tariqan yabisan woni sappo e didi laabol leji bani israila euh ko ngana da ko sappo e didi wadi sappo e didi laawol kinde hen fo jetti laawol mum wal ma'u na Huma, ndiyam ɗiyamɗama yin haƙun da ɗo, yin suri kal jibali ene mai no kaja, ƙalallahu tabaraka wa ta’ala, O yi Allah subhanahu wa talawi, fa’auha na ila Musa a Nidribbe a, a Sakal <laughs> san falaga fa kana kullu firgin kad ɗawdil asim surato sora ay sapanɗe jeegom e tati wowifa awo hayna min mbahyi ilaa mosa fewde mosa a nidrib fi be a sakal hajarbi asakal bahr tawruma ndu fiɗume maayo he fan falaga ngo seeki fa kana laati kullu firgin kala hen sekande woni taƴitinde kat ɗawdil agim o do ay mbi den won sura to ay chapan di jago me tati wa misalu thani yeru dimmo e mujizaji allah subhanahu wa ta'ala annaba mum ayatu isa alayhi salatu wa ko kayi ɗi di tutu isa alayhi salatu wa salam hay su kana yuhyi al mauta don isa alayhi salatu wa salam wurti wurtinan no o yohrijum o yaltinaɓe min guburihim e goɓle maɓɓe biisnillahi taw ko yamirore allah subhanahu wa taala e hattan allah salallahu taala jomirado subhana wa ta wi annhu ga makko kanko issa o uhiyil mawta bi isnillah mbeɗo wurna mbeɗo wurtina maayɓe e yamirore allah de wona e hattanam nde wona e mbilewu ala ko e yamirore allah tan wagaloowi oy tuhrijul mawta bi isni tuman jaltinta mayɓe yamiroram ank l yun surtma'damomisalsals yruɗ ɓjeayisaji ɗe allah kat annababe li mohammadin salllo slam ɗonko wodi salasalam hiina ɗalabat minhu graisin tumne rasiankoɓe ɗaɓɓirimo ayatann teɗon moussa isa ar ɗo nde addi kaysac ken holla yimɓe kañum ko annat moussa ko noon annen annen ar ɗo tan aɗa wiya allah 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 hol kayisaji maɗi joguiɗa ɓuuray san ko mbini nelaɗo sall llahu wa sallam allahu akbar anne hol kayisaji maɗi gaddantami min gongɗina nelaɗo sallah lah sallam so asara kanko nelaɗo o joofi ilal gamari fewde lewru ndu fan falaga ndu fecci firgatay fecci jaaf ɗon ko appel natt mo mi yiɗi gayno darsoni ko noddi ko seeɗa inchallah o wi o misalu Salif. yeru tammuɗo en kaali ndo kono ndeftene heen li mouhammadin sallllahu alah wa sallam ko nelaaɗo men mo jame kisengol mum hiina ɗalabaɗa min hu saguray siankoɓe ɗaɓɓe makko uh, aya tan hawni mi adda min kawis tadi min ngonɗi ma yoto ga aɗdo kawis min ngannda ka annabi sasara yeah. sara ilal kamari o fewuo joofi fewde lewru he fan falaga lewru ndu seeki firqataynin waɗi di pecce ɗiɗi fara ahu an nasu yimɓe ɓe jiɗum o fi salika ene دليل لوم دون قوله تبارك وتعالى كونغول جومرا دو وينو ايغي الساعة القمر وان يروا آيه يورد ويقول سحر مستمر الله اكبر جومرا سبحان وتعالى ايغا تري الساعة ساعات واديما باتيما بيما واديما جافو دون فوجوجي باتيما كوي وان سيكي مليور kono joomiraaɗo subahanau wa taala wo in yaraw ayatan so ɓe njii kawis yuuri du ɓe nguurno mbe bon bolle poyi o yaɓuɗu haza mbiya haha sihrum mustamir ko ɗum woni mbilewu laamngu ceer ɗum wona ni sowona ko mbilewu eyi kamɓe namdino ɗo nelaaɗo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam yo addanɓe kawisaji ɓe gumɗino nelaaɗa jofi lewru lewru ndu fecci pecci ɗiɗiɓe ji ɗumɓe pottini hen giɗe maɓɓe ngas ɗumbiɗɗum ko mbi lew ɗum wonaa kawis ko mbilew kanka bawaɗombi lew tan woyi fa be hail ayat koye ɗeɗo aayeje almahsusat llati yajiri hallahu tabaraka wa taala ta a yidan li rusuli ɗeɗo ayeje kaalaɗe ɗo de ko dalilu de ngal ko dalilu hissiya Allah subhanahu wa ta'ala ni sembilini do dum nelabi makko be wul nelibe so nasran lahum e wallude be ta dullu dalalatan tan dum do ene tindina ta dullu dalalatan qat'iyatan ene tindina dalil laji la tudicher ala wujudihi tabaarak wa ta'ala ɗum ɗo ene holla dalilleji lattuɗe ceer allah subahana wataala omo woodi wadde ko ɗo dartoto ɗen e andinde en holko woni imanu billah kowoko andude allah ene woodi ko gonɗinɗo omo woodi hol dalilu omo woodi woni geɗegeɗe nayɗe kaalɗen ɗe kanƴum fof kadi kolno dalilu allah subahana wa taala godal muɗum woni dalilu premiére ko fuɗɗudemo nde ɗo tagore woni dalilu desen ko hakkillene jaɓa wawa salaade nde ɗo tagore ko allah tigi tagi ɗum simu ndee ɗo tagaare tagaane hoore mum dalilu tataɗijo mbiɗen ko defte allah ɗe pof eɗe kawri eɗe kaala yawoje allah e sariyaaji allah e maslaha yimɓeɓe

ene kolla woodede allah subahaanawataala tuma nde neɗɗo andi goodeede allah subahaana wataala andi deɗo geruko oon satu <imitation> o wawata gongɗinde <imitation> allaahu tabarak wataala tawa ɓerne mako en heɓide ko gongɗiniko om andi mo gongɗinio hagahaqigaokorwd inchallah so allah newnin artude dartu goɗɗo en kaldengo al imanu birububiyati hi gonɓinde jeyal allah subhanahu wataala to ɓeɗon ngannduɗa bidoyankoɓe ɓe ngannduɗa ɗum ɗo eɓe ndiwti ɗum no fee eɓe jiɗa salaade hen gueɗe ɗe ngannduɗa ko lattuɗe ceer ɓe ngannduɗa hakkille ne jaɓi ɗum ha lattu ceer kono goram kamɓe wonnoon eɓe jiɗi gollurde bida maɓɓe o ian woda ko to tun winde enteɓe aɓa kalako oƴ yetere immi kota alla subahanawataala kala ko onyie immi kota min shaiɗan ko musida moɗon ibrahim sal wallahi wona wawte ko yiɗde ta etati mi salmini on mi juureimon oɗon beltano fey neɗɗo kala ko mo wona yo etoo fama dne akɗɗo famde diine tawa famani tawhid sabu alla reuretake ko wona tauhid alla kala ko dewuruamsona tauhid ko bono gollema famɗum pas kala ko luunde tauhidko wonata ko sirkalla wona bida laall wona bida koɗ ɗum wona bidaɗm o yaldanleni sirk bida ya rab alalamin wsal llahu wasalam ala nabiyna mohammad